E nder oorngal ngal fof, Yoweri Museveni ardini jam e deeƴere. E biyol makko, ko waɗa ko e nder leydi ndi ina haani reeneede. O holliti wonde omo yiɗi wattude Uganda leydi ngalɗundi to bannge ndema, tawi ko rewnude ɗum e keɓe immortooɗe e kuɓɓam leydi ndi. Bobi Wine, luulndiyankeejo mawɗo Yoweri Museveni, ardini ko wellitaare dawro, sabu homo tuumi hooreejo leydi ndi laatinde laamu doole fodde duuɓi 40 hannde e nder leydi Uganda. E nder ɗum, gouvernement leydi ndi yeddi kala tuume paatuɗe e luulndegol hakkeeji neɗɗanke. O luulndiyankeejo fodi kadi haɓugol ngeenaari mbondi, seerndugol nanondire tawi ko hakkunde leydi ndi e leyɗe janane ko faati e keɓe pétrole leydi ndi, so tawi ɗum yaadaani e ngartam ɓiɓɓe leydi ndi. O fodani sukaaɓe ɓe ɓamtaare e golle. Ɗe woote no njuɓɓine hannde e dow kulol mawngol saabii ɗum e sahaa oorngal ngal, fitinaaji teskaama e nder yoga e nokkuuji, internet o taƴanooma. Leydi Uganda, 40 e nder teemedere ko sukaaɓe yaarateeɓe duuɓi 30. Heewɓe maɓɓe ina noddi hannde mbayliigu. Bobi Wine noddi seppooji so tawii ɗe woote ndewaani laawol. Hannde toɓɓere ɓurnde himmude e ɗe woote ko njuɓɓudi ndi yo ndi rew laawol, sabu pelle winndereyankooje keewɗe tawi ko deenooje woote neldaani yimɓe maɓɓe.